إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله، الشارح رحمه الله: والعقل أيضا يقتضي ثبوت القياس بناء على أننا نعرف أن الشريعة كاملة من كل وجه، محكمة من كل وجه، والكامل المحكم لا يتناقض. ومعلوم أن التفريق بين متماثلين أو الجمع بين مختلفين تناقض، فالمتفقان لا بد أن يكون حكمهما واحدا حتى تتفق الشريعة، والمختلفان لا بد أن يكون حكمهما مختلفا أيضا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yentori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Ɗen anndi wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o fuɗɗaninoke en dambugal wi'eteengal ngal alqiyas, eɓɓindirgol piiji nanduɗi ɗin, jonna ɗi huunde wootere, ñaawore wootere. Eɓɓindira ko tawata ella mum on ko gooto, wona ɗum ñaawore wootere. En jantinoke wonde ngal ɗo dambugal, o dalil ɗo, ko o ɗo ɓuri yaajude e dalilji ɗin fuu. Fii kala ko dalil yeddondiraaɗo, kono ko o ɗo ɓuri yaajude. Ko waɗi piiji ɗin ko woni e heyɗude kon e ngurndan ɗan, ñande woo goɗɗum no yaltiti, ñande woo goɗɗum no yaltiti. Ko ko woni e yaltutude, ko woni e heyɗude, ɗum hari anndaaka ñaawore mum, waɗaano fewndo sharia on cippotoo. Jooni non, ɗum ɗon ko honno anndirten ɗum ɗon ñaawore mum nden, position meɗen e ɗum? Ko bee eɓɓindiren ɗum ɗon e ko nanndi e muuɗum, ko tawata wanno fewndo sharia on cippoto, sharia on jonni ɗum ñaawoore. E misal, dorog, hari ɗum alaano fewndo sharia on cippoto. Sharia on wowlaali fii mum few. Jooni non ɗum yaltiti fewndo men. Ko honno anndirten ñaawoore mum? En wi'ay mo faalaa ɗo yo huutor, no dagi. Ka en wi'ay no harmi. Si en wi'ay no harmi, ko honto cippeten innen no harmi? Kadi ko ɗum woni dalil. Honto cippeten haa wi'en ɗum ɗo wattaake no harmi? Ko qiyas. Idan ko fuɗɗanno en hollude wonde qiyas ɗum no tabiti e piiji no Allah subhanahu wa ta'ala en ko no o tagiri non, himo dallinori piiji goo fii tabintinnugol piiji goo. O eɓɓa piiji ɗi reenaaka ɗin, o eɓɓa ɗi e piiji ɗi reenuɗen ɗin. A wi'en, ahaa, anndaa ɗo. Ko waɗi ɗum ɗo kon, ronkataa waɗde ɗum ɗaa. Haqqille no jaɓi, mo waɗi ko ɓuri mettude fii kon, o ronkataa ko ɓuri welde fii kon. Hein? Ko ɗum ɓeynata, sa yii colum e hoore gore ma, innu colum immo e hoore amen. Ko qiyas. Ɓay tun kun waawi jooɗaade e hoore gore ma, holli ko waawi jooɗaade e hoore ma an kadi ka. Kono a wi'ata ko yo immo e hoore gore ma tun. Wi'a immo e hoore amen. Ko ɗum woni qiyas. En tabintinno no kadi wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kanko tigi o tabintinniri ñaawooje goo qiyas. O tabintinni yoɓugol ñamaande Allah nden e hoore yoɓugol ñamaande neɗɗo. Fow no jaɓi, no tabiti ka haqqille wonde sa ñawlike goɗɗo, hiɗa haani mo yoɓude. Jooni noon, si tawi ko Allah ñawliɗa, a yoɓay ka a yoɓata, Nelaaɗo tabintiniri qiyas wonde a yoɓay ñamaande Allah nden, ɓay si ko goɗɗo ñawnuɗa a yoɓay. O tabintiniri kadi fayin ñaawoore goo qiyas. Mo waawno wiide tun, ɗum no harmi ma, o ko ɓiɗɗo ma ni. O arɗo tawi no sikkiti ɓiɗɗo mo ɓeyngu makko heɓi on, si ko kanko jeyi mo, ma sina kanko jeyi mo, sabu o ndaari o tawi mbaadi ndin, o artaali ɓe ka mbaadi. Kanko e neene boobo on, ɓe fof ko ɓe daneeɓe, boobo on kañum ƴetti couleur ɓale, omo ɓawli. Ka haqqille makko wonde o, ko gorko ɓaleejo, yiido e ɓeyngu makko toon, ɓe regili muraandu haa o ɓiɗɗo heɓi. Nelaaɗo no andi ɗum, hey, ko ɓiɗɗo ma ni. Honto feƴƴata? Alaa ka o feƴƴa. Kono faala tabintinande mo qiyas e huunde nde o andi kanko. Haa o ɓeyda, ɓernde makko nden tawa no waali, o jaɓa ñaawore nden tawa naawigol tun, a, ɓay alaa ko on tigi waawi, on tigi jaɓay. O eɓɓani mo ɗum ɗon e gelooɗi ɗin. O landi mo si a yamari gelooɗi, hii, ko honno mbaadi majji on wayi? Hii, ko boɗeeji. Hii, ko ɗum tun. O wi, a, ɗum no woni toon dey jilluɗi seeɗa, ɓawlitayɗi. Ko honno non ɗi ɓawliri? O wi no gasa hara ko tawi tawi, hara ko ka woɗɗi ƴettoyi. A, ɓiɗɗo ma on kadi no gasa hara ko ka woɗɗi ƴettoyi. Alaa ko waɗata jalgol inna, haa way, aha, c'est bien. En arno haa ɗon. O wi ɗo, jooni en anndi qiyaasu no tabitira e piiji tagudiiji ɗin. Allah eɓɓindiri piiji ɗin. O tabintiniri ko reenaaka kon, ko reenaa kon. No tabita kadi ka sharia. En yii ɗum ɗon kadi. Jooni o wii, jooni ko haqqille. Ɓay, ko al adilla an naqliya wal adilla al aqliya. Dalilji goo ko ko eggaa, ko Alqur'aana e Sunna. Dalilji goo ko haqqille tigi ndaarata haa tawa, ha, ɗum ɗo ko nii ɗum fota e jogitoreede, ko nii fota e ñaawireede. O wi, "Wal aqlu aydan yaqtadi thubuta al qiyasi." O wi, haqqille kadi no ñaawi, no landi wonde qiyas ko yo tabutu, ko yo woodu. Fii honɗum? O wi, "Bina'an ka mahagol ala annana wonde enen, na'rifu hiɗen andi, anna shari'ata wonde shari'a on, kamilatun ko timmuɗum, ko timmuɗo min kulli wajhi geese ɗen fow." Shari'a on, cenɗe ɗen fof himo timmi. Wiyataake, a, ɗo do, shari'a on no timmiri ɗo, kono noon ɗo no fotno hara ko ni warra, hara naani ɗo no ɗuytori seeɗa. Ɗen anndi shari'a no timmi few. Muhkamatun ko ñeñaaɗo, min kulli wajhi geese ɗen fof. Muhkam ko ko huutorte, ko ko mari utile e cenɗe ɗen fof. Jooni noon, wal kamilul muhkamu la yatanaqadu. Huunde timmunde, ñeñaande, huutorteende, e jogiinde utile e cenɗe ɗen fof, nde duwaaka piyondirde, waɗa contradiction. Haqqille jaɓataa ɗum. Wa ma'lumun no anndaa ka haqqille neɗɗo, anna tafriqa bayna mutamathilayni, wonde senndindirgol hakkunde fotayɗi, awil jam'a bayna mukhtalifayni, maa ɗum hiɓɓindirgol hakkunde luutondirɗi, sertuɗi, tanaqudu, ɗum ɗo ko contradiction, ko piyondirgol. Haqqille no jaɓi wonde si tawi ɗum ɗo e ɗum ɗo no fota, a senndindiri ñaawoore nden, on tigi ne, a, ko fii honɗum min? Hein? Fii honɗum min? Ɓe nayi ko deux poids, deux mesures. Ko ɗum e nokkel ɗin fof. Jooni si tawi ɗiɗo piiji hiɗi fota ter, ella on no fota ter, tooñe ɗen no fota ter, a bambani oɗa e hoore oɗa. Ma ɗo ari ɗon a bambi, si aroyɗa a ronki bambude, ɓe ne, "Ahan, ɓay ko menen ne." A donc, ɗum ɗo le, ɗum ɗo ko gootum. Ko fii on ɗum ɗa woniri ɗum ɗa, ɗa kadi ɗa woniraali non. Ɗon tanaqud. Ko ɗum aduna on hannde no naati tanaqudat. Li annahum yajma'una bayna al-mutafarriqat wa yufarriquna bayna al-mutamathilat. Ko ɗon on problème woni. Haqqille jaɓata ɗum. Si ɗum waɗi tun, ɓe non, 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 na ko timmi. Hawtutugol hakkunde sertuɗi, jonna ɗi ñaawoore wootere. Ɗum ko tanaqudu non. Sendindirgol hakkunde fotayɗi. Tanaqud. O wi, "Fal muttafiqani la budda an yakuna hukmuhuma wahidan." Piiji tawata hiɗi fotti, hiɗi yelɓondiri, hiɗi yerondiri. Ɗiɗo no waɗɗi nde ñaawoore mum nde wonata huunde wootere. Hatta tattafiqa shari'atu, haa shari'a on, wona huunde wootere. Ƴetta règle gooto, ƴetta ballangal gootal. Wal mukhtalifan la budda an yakuna hukmuhuma mukhtalifan aidan. Piiji sertuɗi ɗin, be ñaawoore muɗum serta. Si naa ɗum, si tawi piiji sertuɗi jonnama ñaawoore wootere, ɓen na, "He, awa ɗo menen men faama ɗum dey." Parce que ɗum ɗo e ɗum ɗo naa gootum. Kono on waɗi ɗum wona huunde wootere. Fii on, kisan, landal aray kisan, ko fii honɗum ɗum ɗo? Ko waɗi haqqille ɗen jaɓaali? Hein? Haqqille ɗen jaɓaali. Jooni, e ɓiɓɓe ma, jooni, ɓiɗɗo ma wakkiliiɗo, nananɗo ma, ɗofti ma, nafu ma, e ɓiɗɗo ma mo nananaama few, ɗoftaaki ma few, nafaama fus, si a fonnii ɓee ɗo ka okkorgol ɓe, yimɓe ɓen inna, "Ha, ma wakkiliiɗo on o inna kita, ha, min, baaba, miɗo wakkili, miɗo ɗum anndi, kono baaba yiɗaa lan." Parce que ko ɓe waɗani mo, ɓe waɗanay oɗo. Oɗo non hay fuunde. Ko dongal, "Haythu ma yuwajjah la ya'ti bi khayr." Ay, li annaka jama'ta bayna al mukhtalifayn. Wal aksu bil aks. Si tawi ɓe fof hiɓe ɗofti ma, ɓe fof hiɓe nanan ma, ɓe fof hiɓe nafu ma, a okki oɗa, a okkoraali oɗa. Ɓe ne, Ustaz kaari o nun ɗa. So waɗi ko haqqille jaɓata koy. O wi, "Fal qiyasu idan thabitun bil kitabi was sunnati fil umuri al kawniyati wash shar'iyya." Idan qiyas on no tabitiri deftere nden sunna sallallahu alaihi wasallam ka piiji tagudiyankooji woodegol, woodingol e ka shari'a kadi. Wa kadhalika huwa thabitun bil aqli, ko non kadi qiyas no tabitiri ka haqqille. Wa amalul muslimina alayhi ila al yawm wa ila al ghad wa ila an taquma as-sa'atu. Golle julɓe ɓen ko e hoore qiyas on, ko e ɗum ɗo woni e dogude. Gila l'islamu ari haa ka wonɗen ɗo kadi haa janngo, haa ñande dongal ngal dari. Li annahu min kamali shari'ati, sabu qiyas on ko e hollata ko timmal shari'a on. Wa shari'atu la yumkin an yadkhulaha naqsu, shari'a Allah on newata ko impossible nde ɗuytaare naatata e makko. Ɓay noon ɗuytaare naatata e makko, koko haani kon watta, ko nandi kon ko yo i nandi ka tagudi, ko yo nandu kadi ka ñaawoore. Wano noon. Thumma bayyana rahimahullahu aqsama alqiyas faqal, refti noon kanko yuɓɓuɗo gimɗi ɗin on, o ɓangini, yo Allah yurmin mo yurmina en, e pecce pecce qiyas on. Faqala, o wi ga, "Li illatin jami'atin fil hukmi wal yu'tabar thalathatun fil rasmi. Li illatin adifu aw dalala aw shabahin thumma a'tabir ahwala." O wi, qiyas on, o wino ga, qiyas on ko qiyas li illatin jami'atin fil hukm, yani qiyasul illa. Ko qiyas eɓɓindirgol piiji ɗiɗi, sabu ella wonɗo ka lasili on, on ella no ka salndu. On ella no humindiri ɗi hakkunde lasili on e faru on. E wi lasili on ko ñaawoore marnde dalil nde. Faru ko ñaawoore taho nde heɓaaki dalil, ma huunde wande nde heɓaaki taho dalil mum. Kono tawaama ella wonɗo ka ñaawoore marnde dalil, on ella no ka nde, e nde ɗa kadi ñaawoore. Ɗon woni qiyasul illa. O wi, "Wal yu'tabaru thalathatan fi rasmi." O wi, o qiyas ɗo yo taske wonde ko tati ka rasmu, ka windugol, ka desingol, ka mahugol. Imma li illatin adifu, ko sabu ella wattirɗa ñaawoore nden, ñaawoore faru on ka lasili. Aw dalala, ma ko tindinta, yani ko nanduɗi, ko fotayɗi. Ɓena qiyasu dalala. Aw shabahin, ma fayin ko nandugol, qiyasu shabah, yani ko qiyasu illa, e qiyasu dalala, e qiyasu shabah. Qiyasu shabah, o sifanto e no, ka sharhu, ko huunde ɗon lasiliji ɗiɗi no ɗo. Hino lasili, hino lasili. Hino goɗɗum hakkunde ɗo. Ko woni hakkunde ɗo, sa ndaari sengo go tawa no nandi e o lasili ɗo. Sa ndaari go sengo go no nandi e o ga lasili. Jon noon laara ka nandugol ko honɗum e muɗum ɓuri nandude, ka ɓuri nandude o naɓira ɗon. Ko tawde ko wiyama qiyasu shabah no nandi e piiji ɗiɗi. Far'u on no nandi e piiji ɗiɗi. Ɗin ɗon ɗiɗi non ko ɗi lasiliji. Joni noon ko hombo e majji far'u on ɓuri nandirde? Ka o ɓuri nandude o, ƴettamo, wattira ɗon, jonniramo ɗon. Qiyasu dalala ko piiji ɗiɗi fotayɗi. Ɗum ɗo e ɗum ɗo ma nadir no nandi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no nandi, ɗum ɗo no jogi kañum ñaawore, ɗum ɗo ala ñaawore. Inna ɓay no nandi. Ani no fota, ɗum ɗo e ɗum ɗo no fota. Ɗo ko kilo 10, ɗo ko kilo 10. Hey, ɓay ko inna ko mari kilo 10 wo yo waɗu hunde kaari. Ƴetten ɗum ɗo, wattiden e ɗum ɗo. Sifanto en fof, qiyasu illa, qiyasu ad-dalala, qiyasu ash-shabah. No ardiri ɗo ni ko ni ɗi ɓurdi doole. Ko qiyasu illa on, qiyasu illa on ɓuri poids, ɓuri jogaade doole, on ɗon fayda. Waɗooɓe qiyas ɓen fof hiɓe fottani huutorgol mo. Heddi ko e nokkeeli goo ɓe yeddondira, ɓe inna himo ɗon ma o alaa ɗon. Amma qiyasu dalala e qiyasu shabah, no woodi woɓɓe goo ɓe, kamɓe fuqahaa ɓe jaɓooɓe qiyas ɓen, kono ɗin ɗon ɓe huutortaali few. O wi, "Summa atabir ahwala", o wi, "Tasko non alhaaliji qiyas ɗin." Imma ko qiyas illa, ma qiyas dalala, ma ko qiyas shabah. Yani rahimahullah, ko faandi ɗo, yo Allah yurmin mo, annal qiyasa, wonde qiyas on yanqasimu ila salas aqsami, no fecco pecce tati. Qiyasu illatin, ko eɓɓirgol sabu ella. Qiyasu dalalatin, e eɓɓirgol sabu tindingol. Wa qiyasu shabahin, e eɓɓirgol sabu nandugol. O inni, "Wal qiyasu ikhtalafa al ulama'u rahimahullah fi mawridi at-taqsimi fihi." O qiyas, karamo ko ɓen, yo Allah yurmin en, yurmina ɓe, hiɓe luutondiri e iwru sendugol ngol ko pecce jel o sertata. Mawridi taqsim. Ko no anda, no mari pecce pecce. Kono ɗen pecce ko honno ɗi sendirte? Fa minhum man qassamahu ala ma masha alayhi al muallifu, no woodi sendirɓe qiyas on, no walli fiiɗo gimɗi ɗin on ɗo no yaari non kanko. O waɗi mo pecce tati, qiyasu illatin, wa qiyasu dalalatin, wa qiyasu shabahin. Wa minhum man qassamahu ala wajhin akhar. No e karamokooɓe ɓen sendiri ɓe qiyas on, sendiri sengo goo. Fa qala, o wi al qiyas naw'ani, o inni qiyas ko nooneeji ɗiɗi, jaliyun wa khafiyun, wa tardun wa aksu. O wi qiyas ko pecce ɗiɗi, ko qiyas feeñuɗo e qiyas suuɗiiɗo, wonɗo e miimaake. Ɗum ko tardu e aks. En janngoyay ko honɗum wiyetee tardu, ko honɗum woni aks, ka masalikal illa, anndugol ko laabi honɗi yaltinirten ella, sabu e nder ñaawoore. Tardu e aks, fii no faamiren tun tawa ka fuɗɗoode. Jooni, ministirjo o jogii VA-wal, no numéro makko. Kala wo ka arɗa ka bureau, tawɗa otowal ngal no dari, sa naati a taway ministirjo on no ton. Ɗum woni tard. Kala wo ka arɗa tawi otowal ngal no ɗon, sa naati ɓe innay way, le ministre est là. On tard. Aksu on, sa ari a tawi ngal alaa ɗon, sa naati, miɗo faala yidde ministre on, ɓe inna non, o alaa ga. Jooni, ngal otowal ɗo woni ella ma sabu woodegol ministre on. Sa ari ton, a woni a alaa en ƴawde ka bureau, a ari, non ngal alaa ga, o alaa ga. A ƴetti ɗum ɗon dalil wonde o alaa ga. Honto mawɗo a landaaki hay gooto. Ko ella on, ko illa on ƴettirɗa hukmu on. A ari a tawi ɓay tun hiɗa andi si hingal ga haray himo ga. Si ngal alaa ga, o alaa ga. A ari a tawi ngal alaa ga, a yahay tun. A ari a tawi ngal ga, a ɗon yo mi hewtu himo ga. Ɗum wiyetee tarde aks. Ko tuma kala yiiɗa ella on, tawa ñaawoore nden no ɗon. Si tawi ella on alaa ɗo, ñaawoore nden alaa ɗon. No wayi beere. Ko honɗum ella, honɗum harmini beere? Ko sabu bonnugol hakkil. Tuma kala tawi ko bonnata hakkil kin no e beere nden, haray beere nden harmi. Si ko bonnata hakkil alaa e mayre, haray nde harma. No wayi tawa ko ko moƴƴinte beere kon tigi, matièreji moƴƴiniɗi beere ɗi fof moƴƴinaa, kono boniri ɓe. Imma ɓe waɗi nde ka wuli, ko ka ɓuuɓi duwanoo wonde. Ɗum boni tawi effet alaa hannde kadi. A innuɗen yette sojo on yari ɗo, ndaarana en. O yari. O dimbaali hoore. Ɗum bonnata hakkil. Idan, tardan on, si tawi o yari hakkil kin boni, harmi. So yari hakkil kin bonaali ɗo woni aksu on, harmaali. Ɗum wiyetee tarde aks. No en aroyay ka masalikul illa. Tayib. Woɓɓe ko ni sendiri qiyas on, ɓe inni ko jali e khafi. O wi fal qiyasul jali, ka ɓee ɗo wonde ko wiyetee qiyasul jali, qiyas feeñuɗo on, huwa al wadihu alladhi thabatat illatuhu bin nas. Ko qiyas feeñuɗo, laaɓuɗo, mo tawata ella mum on, sabu mum on ko tabitiri, ko ƴi'al. Aw bima la majala li shakki fihi, ma hara koko sikki alana laawol ka rewa, sikkitataake fes, wano ijma. Ella on ko tabitiri ko al ijma. Wa mithaluhu qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam, misal muɗum on al qiyasul jali, koko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, la yatanaja ithnani duna thalithi min ajli anna dhalika yuhzinuhu. O wi wota yimɓe ɗiɗo gundondir acca tammo on, ko yimɓe tato wondi. Wota ɗiɗo sorto daroyoɗa, ɓe ŋunu ŋununo ɗon, ɓe yewta, ɓe acca oya to hara o alaa e nande ko ɓe woni wowlude kon. Fii honɗum? Ɗum ɗon suninay mo, mappinay mo, he, ko honɗum ɓe woni yewtude? Est-ce que na fii an? Si ɓe faala kala janfaade, est-ce que na ɓe, na wargol la? Est-ce que na ndi jawdi an ɓe faala ƴettude? Ka, suninay mo, yimɓe tato no wondi, ɗiɗo sortoyke to, ɓe yahi, ɓe mbari ari ɗo. E, yo mi jokku on, o, an habbo men ɗo. Ɓe yahi, ɓe gundoyke to, haa ɓernde makko nden, nde jiiɓoto. Lan maaki, ɓay ɗum suninay mo, aaninay mo, maapinay mo, wota ɓe waɗ ɗum. Honno woni ella on fii wota kamɓe ɗiɗo, ta ɓe sorto, ɓe acca ɗon tammo? Ko fii on, honno woni ella on? Fii suningol oya ka. Tayyib. Fa qawlu min ajli anna dhalika yuhzinuhu, konngol kanan maaki ko sabu ɗum ɗon suninay mo, hadhihi al illa. Ko noon ella. Wa alayhi naqul, awa e ɗo, e hoore ɗon ɗo jooni hara e wi'ay, idha wujida ihzanul akhi bi ghayri tanaji fa innahu yathbutu nahyu. E wi'ay jaka, kala ko waɗata haa siɗɗo on tigi on suno, hay sina gundodirgol ngol, e innay on sabu ko watta haa on tigi suno kon, haray no haɗa. Sey ko Nelaaɗo haɗiri ɗo ɓe, taɓe gundodir, ko fii wota ɓe sunin mo. Kala wo ka rewruɗa haa suninɗa mo, haray ɗum no dagaaki. Qiyasan, li anna Rasul sallallahu alaihi wasallam nassa ala al illa. Sabu Nelaaɗo waɗi ƴi'al e ella on. Fa ka'annahu qala, "Kullu ma yuhzinu akhaka fa huwa haram." A sikkay ko o wi'i, ko wonde kala ko suninta siɗɗo ma on, haray no harmi a waɗugol ɗum. Wa hadha qiyasun jali, ɗum ɗo ko qiyas feeñuɗo. Tayyib, jooni, argol ƴetta, argol, ɗiɗo argol jooni, jatta jawdi makko ndin, ɓay ɓuri mo doole. Ɓe jatta ndi, ɓe sa fijiri ɗum ko men ɗo, men piyete ɗo haa gitana wiyeteɗa. Suninay mo ka suninta mo. Min baabi awla. Idan e wiya jooni, a ɗum ɗon, ɗum ɗon ala nasu, ara ɗon lal ko maaki ko ta gundodir. Jooni noon, aren peñe ñe, ƴetten jawdi makko ndi nangel am wiye. Ma aren ɗon ko gundotoɗen ko waɗugol mo ngol, a waɗen ɗum hara en gundoyaaki. Dagaaki. Wa amma al qiyasul khafi, amma qiyas suuɗiiɗo on, fa huwa dhul illati al khafiyati, ko on woni qiyas marɗo ella, kono ella on no suuɗi, woni ella ko sabu. Wa li hadha yakhtalifu al ulama'u rahimahumullah fi tahdidiha, ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen, yo Allah yurmin ɓe, hiɓe luutondiri fii happugol on ella ɗon, inna himo ɗo, ma o alaa ɗo. Mithaluhu qiyasu ar-ruz ma al-uruz ala al-burri fi thubuti riba. O ruz, o uruz maaro, no jogi, no rasmu no konngol no winnditeno no ɗuuɗi, no wi'e al-uruz, no wi'e ar-ruz, no wi'e ar-riz. Wano eɓɓindirgol maaro, eɓɓa ɗum e ngawri, fii tabintinnugol riba ka maaro. Jooni, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no waɗi ƴi'al e piiji jeego, wonde ɗin ɗon kan ella riba no doga e majji. Ko ɓe na usulu ribawiyat. Laaɗo maaki, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi." Hadith Ubbad ibn Samit. "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal burru bil burri, wash sha'iru bish sha'iri, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, mithlan bi mithlin, yadan bi yadin. Faman zada aw istazada faqad arba." E riwaya goo, "Wa idha ikhtalafat al ajnas fabi'u kayfa shi'tum." O maaki kaŋŋe e kaŋŋe, kaalisi e kaalisi, e ngawri e ngawri, muutiri e muutiri, tamaro e tamaro, lanɗan e lanɗan. Ɗiɗo, si tawi ko noone e noone, sifa noone on tigi wona e changindireede, e changindireede, wattiteede, ko yo fotu ter, wona kadi ihin ihin. E change hakkunde kaŋŋe e kaŋŋe. Woni oɗa ko tafaaɗo, woni oɗa na tafaaɗo. Garam 10 ko garam 10. Dagata ko muk garam 11 fii garam 10. Ɓay o garam 11 ɗo, o ɗo ko premier qualité on, ko iyar 21, oɗa ko iyar 18. Ma oɗa ko kiɗɗo, oɗa ko keso. Ma oɗa ko tafaaɗo, oɗa tafaaka. Ko non kaalisi on e kaalisi on. Ko non ngawri e ngawri. Ko non muutiri e muutiri. Ko wan non kadi tamaro e tamaro. Ko non kadi lanɗan e lanɗan. Fii ɗan ɗa lanɗan ko ñaaɗuɗan, ɗan ɗa ɗan ñaaɗa. Maa ko ɗan ɗa ɓuri haaɗude, ɗan ɗa haaɗa. Maa ɗan ɗa ko kooya iwi, ɗan ɗa ko dibirika iwi. Ɗum naayo ɓurdi ndin ne few. Si wonno ko hakkunde noone goo e noone goo, hakkunde lanɗan e ngawri, ma hakkunde ngawri e muutiri, ma hakkunde tamaro e ngawri. Ɗum ɗon o wi laaɗo yeeyira no faalira ɗon wo. Ɗon naa be fota, kono noon ko woni junngo e junngo, ihin ihin. Jooni noon, aren ngawri. Ko fii honɗum Nelaaɗo tabintinniri wonde riba no ara ka ngawri ɗon? Ella on. O ella ɗo no suuɗi. Ene. Ko ɓay si duufaama purkitoto, wona conndi. Kaa ko ɓay gabbe mum ɗen no mulliɗi. Kaa ko ɓay ko nguure, no waawa wuureede. Kaa ko ɓay si aawaama fuɗay. An adda jooni wasfuuji buy, no, wa jooni ko ɗum ɗo, wa jooni naa ɗum ko ɗum ɗo, wa jooni naa ɗum ko ɗum ɗo, ko ɗum wiyetee asabru wa taqsim. Jooni ƴetten ko tanƴini ɗen haray ko sabu ɗum ɗon Nelaaɗo wiiri riba no woodi e mum kon fof waɗen ka taabal ɗon. Ƴettiren noon gootum gootum, inne a, ko sabu si aawaama fuɗay. Non, non. Ɗum ɗon ko aawete fuɗa kon no ɗuuɗi. Naa ɗum ɗon, pottinen kun ɗon. A, ko ɓay si duufaama purkitoto wona conndi. Non, non, naa ɗum ɗon kadi. Ko purkitete kon no ɗuuɗi. Non, ko ɓay gabbe ɗe no mulliɗi. Non, ko gabbe mulliɗi no ɗuuɗi. Non, o woodi gabbe buy ko mulliɗi kon hara ñaamataake wurin asla. Naa ɗum ɗon. A, ko ɓay ko nguure. Ahaa. Ko ɓay no waawa wuureede. Ɓay yimɓe ɓen no hatonjini e wuurugol ɗum ɗon. Fi Nelaaɗo heewi, ɓay kala ko tawata yimɓe ɓen fow no hatonjini e mum, fota e mo tawa mo ɓe waɗay no faalira. No haana waɗeede règle tawata fow heɓay. Si tertama jooni mo bee no faalira o waɗiray, no gasa marɓe ɓen ɓe waɗoya toon manière ji no ɓe huutorta, tawa fayde ko kamɓe tun heɓata. Tawa kamɓe jogii, si tawi gooto jogii ko yimɓe ɓen fof wuurata kon, so inni yo ɓe sujjan mo, ɓe sujjanay mo. Donc, awa, ko ɓay ko nguure. Jooni non, en anndi ella on ka ngawri ko tawde ko nguure, gastaako e ɓaawo mum. Idan ndaaren non maaro kon, est-ce que ko kadi ko nguure? Tawde hii ko nguure. Leyɗe goo ngurndan gastaa e ɓaawo maaro. In awa jooni, nde ñaawoore wonnoonde ka ngawri, en pooɗi nde, en daasi, en addi, en jonni maaro kon kadi. Ɗum woni qiyaasa. Innen jooni, awa maaro kon kadi, si a wattitay hakkunde maaro e maaro, ko yo fotu ter, ko yo wonu junngo e junngo. Kono ella on ɗo, ko ella suuɗo, puisque no waawi hara ko ɗum ɗon, no waawi kono hara naa ɗum ɗon kadi. Kono waso wi ko illa khafiyya. O wi, "Farruz lam yanus alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam." Maaro kon Nelaaɗo waɗaali ƴi'al e muɗum wonde riba no doga e mum. Fa hal yugasu alal burri, taw si eɓɓindirta e hoore ngawri ndin, li annahu makilun mat'umun, sabu koko etete ngawri, e maaro no ete, no ñaame kadi, wuure, aw la yugasu ka eɓɓindirtaake, li anna rasula ayyana, tawde Nelaaɗo toɗɗike kono o wattaali to maaro kon. Ɗo, ko honɗum e mum? Aljawabu, ijaabagol, fihi ihtimal, o wino ɗon, no gasa, no gasa. Wali hada, ko sabu ɗum, nusammi misla hada al qiyas, ko ɗum wasi ɗen inna sifa o qiyas ɗo, qiyasan khafiyan, ko qiyas suuɗiiɗo. Wa amma qiyasu tardi fa huwa an yuqasa an nadhiru ala nadhirihi, o wi amma e qiyas tard e aks, tard, tardu on, ko eɓɓindirgol huunde e yeru mayre, ko nandi e mayre. Wa qiyasul aks an yuqasa shay ala diddihi, ko eɓɓindirgol huunde e contraire mum nden. O wi wa misaluhu, lamma qala nabi sallallahu alaihi wasallam, o wi misal mum, sangana sallallahu alaihi wasallam makuno, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqatun." No e huyre goɗɗo e moɗon sadaka. Mana, Si goɗɗo e moɗon, si goɗɗo ari yiidi e sonnaajo mum e mbalndi. Laaɗo maaki haray o heɓay baraaji. No wawa so o itti e jawdi o waɗi sadaka. Ɓe ngalɗi. Qaalu ya Rasulallah, ɓe wi, "E Nelaaɗo Allah, a ya'ti ahaduna shahwatahu?" E goɗɗo e amen aray e tuuyo muɗum, o hunta tuuyo makko ngon haa o yonana mo ket. Wa yakun lahu fiha ajrun, o heɓa e on tuuyo mo o hunti ɗon, o heɓa ɗon joddi baraaji. O yiida e sonnaajo makko on, tawi hara mo haa ton jinno e sonnaajo makko on haa feeti. O yiida e makko haa ɗum moƴƴana mo, haa fotana mo, moƴƴana mo haa kadi o heɓa baraaji hoore ɗon. Ɓe ngalɗi. Laaɗo eɓɓani ɓe non ko nandi kon. Qaala, Laaɗo maaki, "Ara'aytum, ndaare, hollee lan, enee ɗo, law wada'aha, si tawino o tuuyo makko, o faale makko ɗo, o waɗoyino ɗum fi harami, e ko harami, ko debbo janano yahanno, o hunto e haaju makko, no o huntira haaju makko e ɓeyngu makko ɗo ni, a kana alayhi fiha wisru, ene o tuuyo mo o huntoyi ɗo, laatantono hoore makko ɗon bakkatu?" Taban jaaba on ko ɓen hii, ɗum kam sikki alaa ɗum. On tigi faale makko, o tuuyaama, o faalaama sonnaajo, o yahi, o yano e sonnaajo janano, o hunti ɗon haaju. Ɗon kam fof no fottani ɗon, julɗo o, julɗo no jaɓi wonde ɗon omo jogii bakkatu ka. Bon, maanaam ɓaawo landike ɓe ɗum ɗon, ɓe hii, o wi ɓe non, "Fa kadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu fiha ajrun." Ko non o tuuyo ɗo, si o waɗi ɗum ɗo ka dagi, ɗon kadi haray haqqil no jaɓi wonde ɗo kadi o heɓu baraaji. Ɓay so o waɗi ka harmi, o heɓay bakkatu. So o waɗi ka dagi, ko hayta o heɓa baraaji. Hein? Bi maana ko ɗum ɗo ko qiyasu nadir ala nadir. O ko qiyas at-tard. O wi qawluhu, konngol walli fii ɗon ka o wi, "Li illatin adifhu", al muradu qiyas al illa. Wa qawluhu aw dalala, al muradu qiyas al dalala. Wa qawluhu aw shabahin, al muradu qiyas al shabah. Fa hadhihi thalathatu anwa'in lil qiyas. Ko ɗiɗo ko nooneeji tati e waggol qiyas on, ko ɗiɗo tati, ko qiyasu illati, qiyasu dalalati, qiyasu shabahin. Aqwaha, ɗiɗo fof ko ɓuri jogaade doole, qiyasul illati ko qiyas ella on. Thumma qiyasu dalalati, refti qiyas tindingol ngol, thumma qiyasu shabahi, refti qiyas e nandugol ngol. Ɗiɗo fof adduya ɗi yeeso. Kono qiyasu shabah, fi no heɓiren image on. Jooni, mi waɗu ka yettesooɓe ka. Jooni, yettesoojo, ko o konti ko neɗɗo, kaa ko jawdi. Ha, ɗum ɗo noon yettesooɓe mi annda hannde si ɓe yaafotoran ɗum. Si ko neɗɗo dimo, kaa ko jawdi. Sen ndaari nokku goo, en taway himo nandi e dimo. O jombay, o juulay, o hooray. E shaklan wa madmunan, himo nandi e dimo. A yette sojo, a inna ko yette barijo. Parce que ko yette barijo watta kon, ani fayda 95% kan kadi o waɗay. Kaa ko jawdi. Innen nagge. No woodi ka o nandi e mum. Sa wari nagge goɗɗo, ko honno wiyetɗa ya waɗi? Ko ya yoɓu. Imma wa magge ma coggu magge. Kanko yette sojo on no sella yeeyugol mo. Nagge no yeeye, idan yette sojo no yeeye. No sella tiginoygol nagge ngen, ñawloyoɗa ɗo 1 million, ƴetta nagge ngen, jonnama inna ƴetti no garanti on. No sella tigingol yette sojo. Nagge no okkitire, a ƴetta tun nagge huma tun inna ino karamoko en mi okki on ɗum ɗo. No sella ka ƴetta kadi yette sojo inna karamoko en mi okki on o ɗo. Yette sojo no itte cardi. A mi itti o ɗo cardi. No nandi ka? Idan ko honto e mum o ɓuri nandirde? Ɗiɗo, si tawi en naɓiri ka jawdi, ɗon ko lasli. Haray kanko mo warimo, ma barminimo, ko coggu ngun o yoɓata. Si en waɗirimo ka dimo, mo warimo, ma barminimo, ko diya o yoɓata. No ara tawa hakkunde coggu makko ngun e diya, différence no woodi. No ay, imma no wawi ndera ko diya on ɓuri ɗuɗude e ɗi coggu ngu. No ara tawa fen ɗon yette soɓe ɗuɗa, tawa coggu makko no satti ɓuri diya. Adde misal. Joni se en wi'i, goɗɗo joni taƴa jungo yette sojo. Se en inni en naɓirimo ka dimo, ɗo ko diya. Innen diya, dimo, kañum diya kan no happa, ala négociation, no, en wata ɓeydude, en wata ɗuytude. No wawi no muññade. Bon, innen diya, yette barijo on, ani diya, innen ko 100 millions, e misal. Ɗen andi noon jungo ko feccere diya, haray ko jelu 50 millions. Isan sa taƴi jungo yette sojo, se en wi'i e naɓirimo ka dimo, haray ko yoɓata na 50 millions, de haray ko fecce. 25 millions. Tayib, 25 millions. Si en naɓirimo ka qima, joni hara en dara inne, yette sojo hara ko timmuɗo tis, hara jungo taƴa o, fewno ɗo yette soɓe no satti moƴƴi noon. Fewno ɗo, sa ittal ɗo 200 millions, a heɓata yette sojo. I joni noon ko taƴa jungojo, ko jelu. On taƴa jungojo, a heɓude 100 millions. Donc, on woni farko hakkunde mum. 100 millions. Si himo o alda e ayibe on ko 200 millions, si mo wonde e ayibe on ko 100 millions. Idan, wiyeteɗa ya yoɓu awa 100 millions. Andi ɗo différence woni hakko siko diya on ko 25 millions. Qima on ɓuri diya on. No wawi wonde axe, fayde ko ɗum ɓurta ɗuɗude. Ara yettotoɓe no ɗuuɗi ha, fewn ɗon ɓe inna qima makko, wana o hande ko 50, hay ittuɗa hande ɗo 30 millions tun, a heɓa yette sojo. Joni sen inni ko diya, ko 25 millions. Sen wi joni ko qima 30 millions, e wayna 30 millions si tawi o alda ayibe. Joni no siko mo jungo woto, ɓe na hay 10 millions no wawi heɓude o. Ɗon haray fargo on ko jeelu. 10 millions. Hara qima on joni ko 10 millions. Andi woni ɗa ko 25 millions, ɗa 25 millions diya tan, 10 millions qima tan. Ɗum ɗo joni ndaarete noon joni ko honto o ɓuri ɓattondirde. Ɗo noon, ɗo eɓe yeddondiri moƴƴi. Ɗo kadi qiyas on ɗo wona fottaɗo e mum. Woɓɓe inni no ko yo eɓɓe ka dimo, puisque ko ɗon ɓuri nandude. Woɓɓe inni o yo naɓe ka jawdi, ko ɗon ɓuri nandude. La Allah noon, ko enen wiɗen ko on ɗum. No, la, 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 enen ko jawdi, ko jawdi. Ko ka jawdi e ɓuri nandude. En torki Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah faami en faamude. Selluɗo ka diina meɗen, o arsiki en kadi goltigol ko faamuɗen, ko jaɓanagol ɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, ko sutane men ka ijtimal ɗo seeɗa ka maaro. Ɓe ngannda ko honto men naɓirta ko. Si tawi ko peesete to wona riba, si tawi wonta e riba, tawi La, ko wona ko ɗum. La, aslan maaro kon, ko ɓuri sellude kon wono, kamɓe fuqaha qayyasuna en fuu, al-Hanafiyya wal Malikiyya wal Shafi'iyya wal Hanabila, ɓe fuu hiɓe fottani gabbe ñaameteeɗe, tawa ko ngurdan, ɗe hino waawi wuureede, no waawi ñaamede ɗum, no waawi ñaamde ɗum ɗon lewru lebbi ɗiɗi, hara ko ɗum tun wonɗa ñaamude, no fottana riba naata e mum. Maaro kon no toon, mbahe, muutiri, foññe, kaaba, hay tiga. Ɗum ɗo fof riba naata e muɗum, bi maana si a wattitay hakkunde noone gooto, ko be fota wona junngo e junngo. Si tawi ko nooneji sertuɗi, no waawi ɓurdude. Maaro e foññe no waawi ɓurdineede, kono ko woni junngo e junngo, ihin, ihin. Na ya ƴettu maaro kon, addoya foññe on, ma ƴetta maaro kon, addoya bantaraaje ɗen, e ko nanta e muɗum, inchallah. Ka defte fiqhu ko toon tafsil o woni.